kum banda men ciagal yettude Allah en la dum yettude jignaabe min e julde rasul sallallahu alaihi wasallam min jetti dendangal departement de Podor fof min jetti dendangal bibbe Senegal fof saabi garangal amen do hande lancer vacances agricole patriotique ko nota di appel son excellent président Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wondude ballal madame le ministre ministre de la femme et des solidarités nationales madame Maymouna Diaye ko kanyum wadi men appuyer neldi amen semence yo men mbad vacances agricole ko yettude mo non no feewi e donade mo e dongal ngal roningal yalla hukumbu dum ron rotade do jam Allah hokkam yettindi mission to yiddo yettindi dum mi yetti coordinateur ji dendujjo coordinateur gamaj sar aw e coordinateur Mamoudou Sène wadbe déplacement gila ngendan ha do yeti arde yantude amen ene wonde coordinateur Malick Diallo coordinateur fanay coordinateur commune mo fanay mede yette kadi coordinatrice uji musique di fof ardube amen be délégation ardube amen coordinatrice dodel coordinatrice guerre sanctier ene wonde Jeynab Saw e Fatra Wari ene wonde Assel Sall e yettude bandiraɓe dal tawaɓe arɓe ɓe ummiɓe ɓe gaari tawa ɗo yettude kadi coordination mujib commune mo fanay koɓe dariɓe aɓen daari lan ɓe jooɗaki ɓe ɗoɗonani jamma e ñalawma suba kay kiiɗe guila min ƴetti ɗoɗo koɓe dariɓe amin jokkodiri jamma e ñalawma suba kiiɗe mbaɗi hen kadi doole mabɓe mbaɗi hen kadi ko mbawi min jetta kadi wa JPS arɓe hande yantude mabɓe e coordination PASEF mo commune mo fanay arɓe yantude mabɓe amin jetta dendangal ko takki e ko taari fanay foof jeeyirba jañum fanay e kamɓe foof dimat kamɓe foof min jettiɓe min duwnimaɓe bannam deb en ji eɗen gen enen Fuutankoɓe so waɗi élect campagne gonnuɗo ha puisque diabolisation mo so wonen ɗo ene wiya Fuutankoɓe han Podor nayi way ko jimna ko yimɓe sappo par jour e élection ngaji jawtu eɗen paye élection législative et élection locale bel on pari pour Dakar élection ngaji ɗi paaɗo ɗi bel on débitére o hama ɗaati walla on cuwaɗon yettede dow ko wiyete ko neɗɗo ko bandum ɗum ko haala tan guila dawa dawi Fuutankoɓe kañumen tousa opposition kañumen ko pouvoir tan gondata guilay Ablaye wadde hen guilay Abdou Diouf en guilay Senghor en Fuutankoɓe kañumen dewata tan koye lamdu ko mbiyata ko ko neɗɗo ko bonneɗɗo bon ɗum noon ko haalulaji tan oɗo kono a wodani e département o wodani e région de Matam wodani département de Podor ɗum ko haalulaji tan mo yi na andi ɓiɓɓe Fuutankoɓe koko jeeyi ƴiƴam mumen jeeyi tewuji mumen jeeyi doole mumen mbaɗi foof jaggue projet PASEF o ha heeɓi ɗo heeɓi ɗo tampanani ɗum ɗananaki ɗum joɗanaki ɗum ɗum noon ko haalulaji ni tan te kadi législative mo kalata o e local o yo Allah hokkumen tawede saabu ko arante o welani haalde so yonti tan inchallah maɓe jii ligguey amen saabu ko amine ligguey o inchallah